weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to madina fuga seeno mansandalla wuro bongo mbome hamdallahi saare basilla misra ko on waktu yoni hato gimmanna joba hato samba lembe ene jiya e gardede Kabaruuji mena to leydi Sénégal hoore jooli ndi bismima ñalawma hanki o yimɓe nelaɓe nogas e nayo taw kadi ko Afrique naaɓe ko fate haɓade huuɗo bonko ko toon to leydi Mauritanie koñinkoɓe leydi Mauritanie renoɓe maaje kaɗɗe leydi ndi pawi juuɗe mumen e capanɗe tatto e ɗiɗo taw kadi ko ɗantanoɓe faaɓe toon to Espagne ne tawi e juuɗe dadiɓɓe leydi Mauritanie toon to leydi Mali ñalawma hanki o suudu safaru wiyetendu nene suka ɓernde cukalel udditama toon ngol woni go e nder leydi Mali toon to leydi Gambie ma en kaali nelaɓe hoorejo leydi Sénégal Oumar Gueye jagorɗo kalfinaɗo awo yettima toon ñande jeetati ɓennuɗo hen o ko fate banggue parinage Kabaruuji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba o watto goɗɗe joni joni jañoɗen الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake duttugola duwaw taw kadi ko toon to Madina Foga Aissata Diallo ko ɓiyum cankiɗo Sarifa Diallo ko ɓiyum cankiɗo Djibi Diallo ko ɓiyum cankiɗo Lamine Diallo ko ɓiyum cankiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe dutta duwaw caggal jaltugola jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo ceerno Sadio Diallo yalteduna ñande aljuma ɓennuɗo hen toon to Madina Foga noon ne tawi nder falde Tambacounda aɓe dutta duwaw dendagal Madina Fuganaɓe kala en wondi kadi ha toon to Tambacounda kame guure taariɗe Madina Fuga kala aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe noddunoɓe e arnoɓe eɓe dañano arde kala aɓe dutta duwaw ɓe duynoɓe ɓoggi karalleje ha tente Facebook nonne kadi WhatsApp yoga e nokkuji kala ha tenti kadi dental biyetegala yo wuur Pulagu e gardugol Ahmadou Tijani Wardi Fuutanke le kanko musidɗo biyeteɗo Sarifa Diallo mo rutta duwaw dendagal bandiraɓe kala mo yo gueno winda noon baraji so windi woto momto weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ene nelda duwaw kanko ceerno Sadio Diallo jaltuɗo aduna ñandal juma ɓennuɗo hen toon to Madina Fuga dendagal almuɓe makko ɓe kala duttama duwaw e sawto wala ɓesgu makko kala taw kadi yettini ɓattake ko musidɗo men biteɗo Sarifa Diallo taweteɗo toon to leydi Italie ɓattake ko fate banggue cangola taw kadi ko cangola tumanna kantora Casamance aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe hoɗɓe e cangol biyetegol sima cangol biyetegol siman cangol biyetegol simba kala koɗɗo ɗon kala ene waɗa erango nde wawata nottade ɗeɗo hen tongoɗe waɗi erango noon ko tumanna kantora Casamance taw kadi ko hoɗɓe ngol ɗo hen cangola dendagal guure koɗɗe ngol ɗo cangol kala caggal noon teskede cangol ngol ko cangol gurnogol wonno angol awe liɗɗi angol wurtinanno kadi gueɗe kewɗe ko fate banggue ndema kame jawdi orori kala e guure takkiɗe ngol ɗo hen cangol kala ene gurno gurdam moƴƴam kono noon waɗi dumunna jonɗo seeɗa cangol ngol noon angol bara to banggue leydi Sénégal oɗo saaha noon kamɓe guure finoɓe sara ngol ɗo hen cangol yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko kamɓe kala yooɓe ndentu beele kadi ɓe mbawa yoltude hujjaji mabɓe ne cangol ngol ne wurta so tawi cangol ngol maayi liɗɗi dañetake mbaruji dañetake jawdi wawata dañde ɗo wuuri e guure takkiɗe ngol ɗo cangol kala so ndenaki jogori ko eggude ɗum saabi noon joomen haaqillaji ngarɗuɗi ɓe jurnti ɓe mbaɗi erago e dendagal jiyaɓe e nder tumanna kame kantora ha toon to Casamance kala
e jiyaɓe e nder ngol ɗo hen cangol nde mbawata nottade ngoɗo hen noddado e kala noon taweteɗo yiɗe ɗeɗo hen guure kala so tawi kay yiiɗi hebde hen ko laaɓi e waɗata ko ndeɗo hen tonggode 06 89 26 01 01 06 taw kadi nottotoma ko toon to leydi France walla mbaɗa 07 58 29 76 86 walla mbaɗa 07 51 24 12 50 siftinde noon mbatta ko 06 89 26 01 60 walla mbaɗa 07 58 29 76 86 walla mbaɗa 07 51 24 12 50 taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo men biteɗo Sadio Ami Sissoko jeyaɗo to Saare Alpha taweteɗo toon to lamorgo leydi France. Kettode Kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e goo siilto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruuji men ɗemngal pulaar toon to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardede kabaruuji men hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jaɓɓima ñalawma hanki o nelaɓe nogas e nayo ɓe nogas e nayo ko nelaɓe Afrique banggue hirnani ko fatte banggue haɓade huuɗo ɗayno koko taw kadi hen sappo e goye mabɓe wonno ko ardinoɓe leyɗele e nder Afrique banggue hirnage ene ɗowi noon ngol ɗon guinol biteɗo Ban Sadio taw kadi ko gardinoɗo leydi Nigéria ñalawma hanki o noon hoorejo leydi Sénégal bisimilla mabɓe toon to galle lamorgo to ɓe jewtidi hen toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate cellal kame haɓade huuɗo bon koko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Louga kalen accident musɗo baɗɗo toon kikiɗe hanki o e sara wuuro wiyetego Mbakra Gueya toon noon ko 4x4 goto kame marchandise goto kanji kiɗi natodiri ha ganduɗa waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men ɓalli mabɓe ne taweteno toon to Morgamo Louga ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda taw kadi ko ɗowoɓe guinol ko fatte banggue pistage rafi biteɗo Sida e gardugol biteɗo Babacar Sy taw ko biyete Sidi Babacar Sy ɓe mbaɗi jillu mabɓe toon to falde Kolda ɓe ƴeewi kay oɗo saaha yimɓeɓe kala ne katojini e findinede kame hirjinede ha tenti kadi e jomumen ƴewtade e cellal ɓalimumen ha tenti e ñaw mbiyetego Sida ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Babacar Diagne taw kadi ko gardinoɗo RTS kanko noon wottoɗama ñalawma hanki o e audiovisuel woni toppitade ko fate banggue jayideli radio ji kame téléji kala taw kadi ko ɗo wawa ɗeɗon golle kanko noon wottoɗama gam yidde addude jaam e kisal hakkude jayideli leydi Sénégal kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Casamance kalene laaɗe majjunoɗe hen laana gota yitama toon to Guinée Conakry heddi kanon yitama taw kadi ka jofti toon to nokku biteɗo linkinin taw kadi koye tufde Casamance gotka kanon dañino kay awede yimɓe hewɓe jiita hen ñalawma hanki o noon yimɓe nayo jiitama ene keddi e nder ɗeɗo hen majje kaɗɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ɓattake taw kadi ko jettinoɗo Abdullahi Wadda giwnoɗo e yaadiɓe yonande kay landa mbiyete ka PDS taw kadi oɗon ɓattake woni hen tigui ko hoorejo leydi Sénégal gonnoɗo hoorejo Sénégal biyeteɗo Abdullahi Wadda so tawi kay woni Karim Wadda jaɓana ko fate banggue ƴamgol lefol laamu e nder leydi Sénégal oɗo saaha yooɓe cupto taw kadi ko neɗɗo goɗɗo bawɗo ardade landa mbiyete ka PDS oɗon ɓattake noon Abdullahi Wadda kame ɓiyum nanirani ɗum jaam ñalawma hanki o noon Abdullahi Wadda jabtima hen konguɗi gulɗi jaw fade biteɗo Madi Keñana taw kadi on holliti wonande tinani oɗon ɓattake kono noon ko on tigui tuuma kam woni caggal joya taw kadi koɓe inde mumen kala ko fate banggue oɗo hen ɓattake taw kadi ko ɓattake wiide Abdullahi Wadda yo supto goɗɗo ko wona ɗum ko noon hakkude mabɓe Wuli Diawa ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen yajje ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Gounas toon to Madina Gounas kaleni guesa ceerno ko fate banggue ndema guesa ceerno ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo. sukaɓe Madina Gounas naaɓe wuurɓe e nder leydi Gambie e leydi Mauritanie kañum kadi e tawde Dakar kadi hitande eɓe denda ɓe ngara ɗo remde toon e guesa ceerno Jama Tidiane Ba ɓe ndumoɗo fodde yontere hikka kadi ɓe gaari kewal e peewal en kettoro goto e mabɓe hono Abdoul Niang koye catal pellital Mauritanie min
jeeya Allah addi min ɗon addi min ɗo ko pellital min ngari kono yimɓe ɓe fof gardi ɗo ni kadi min ngari machallah min ngari kadi ko addi min so wona gollanade Allah inaɓe gollanade ceerno ko haaju pellital ɗum tan woni haajami ɗum woni ko addi min ɓe puɗɗi arde ɗo noon 2013 noon faade joni ko duuɓi jeegom min leeli fuɗɗade arde kono gam komin puɗɗi arde ko kam machallah min jetti hen Allah no feewi min jii hen tan ko ɓamtare e welamma e nder kadi miɗen beltani kadi khalifa amen momin gondiron hono ceerno amannere ko neɗɗo tinniɗo hen no feewi kala nde yonti somin ngari ɗo makko min ciftinima o haalantu dental fof o andinaɓe golle ɗe saaha o heeɗi goto fof yo tinno waɗa hen feere muɗum waɗa hen kalis muɗum so jiɗɗo yaade yo yaha mo dañani yaade yo waɗa hen jawdi mum mo dañani ɗum yo waɗa hen anniya moƴƴi donc noon ko moƴƴere tan minen min jii hen Siraji Dieng omo artanen to banggue seɓe ngara beele ko Madina Gounass ɓolɓe walla won wonɓe ɗo men jeeyaka e nder Madina Gounass kono aroɓe yettude e golle ɗe nde wonde toon to banggue pellital emin keewi kono ko dañi arde ko komin sappo ɓe garani ɓe ɓuuri hewde kadi fawaki kadi wonde madinaɓe ko fellitɓe wonɓe toon ngal dendagal jeeyaɗo e dental ngal emin jogini haaɓe jeeyaka e dental ngal en jiiɗi nadde hen nde wonno ko welam makko ɓamtare woni hen komin ɓami arde ko noon kadi ko yettere Allah min ɓeydini ko musidɗo moon Amadou Samb Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Sambalo toon to leydi Sénégal keddoren ha joni ma en jaaha toon to Bargné waɗɗani Dakar toon ne kadi kene foto wonde galleji sappo hollitama natti e nder ndiyam caggal on teskere oɗo saaha mo goɗen maayo hango leydi Sénégal e kala saaha nana maire o yoga e galleji taw kadi wi noon ko jayde RFM e yaldino ko biteɗo Fatou Samb taw kadi ko gollotoɗo e mairie mo Bargné sen wi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie no mbiruɗen e gardede kabaruuji men jayde witende Sahara Média ɓe kolliti halfinaɓe nden kam maaje kaɗɗe leydi Mauritanie pawi juuɗe men taw kadi waɗɗani tufle Nouadhibou kene fota wonde capanɗe tato e ɗiɗo taw kadi ko ɗanni yankoɓe e yinnoɓe yaɓande toon to Espagne wonnoɓe bateau taw kadi ko bateau leggal kamɓe kala ɓe nanggama oɗo saabi tawi juuɗe dadiɓe caggal nde ɓalli mabɓe ƴeewa tawani selli aɓe tawi toon to Nouakchott ɓoyata ɓe nawte e leyɗele mabɓe eno ɓe kolir ɓoyata ɓe nawte toon to leydi Sénégal ene tindinen ko Sénégal naɓe fotata wonde taw kadi ko yinnoɓe yaɓande maaje kadde leydi Espagne ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande gardiɗo landa biyete ko IPR taw kadi ko biyeteɗo Sidi Mohamed biyeteɗo Sidi Mohamed Mahama yaltini konngudi mum gulɗi jaw kikiɗe hanki o e tuma kay nde ɓe kuccodire jaydiyankoɓe mbaɗa ko wiyete conférence presse ɓe yaltini konngudi mettuɗi no feewi taw kadi ko konngudi kamniɗi faade e lundo ngo caggal nde wi lundo ngo ko tourisme en ko wona ɗum ko kadi wona yimɓe sembolinɓe no feewi ko fate banggue konngudi e dañi konngudi ko fate banggue famɗinde kay wonande ɗiɗon landaji kadi famɗinde yimɓeɓe e wideɓe kamɓe ala ɗo ɓe keeɓi hay nokku landa mbiyete ko IPR caggal nde waɗi erago wonande jeeyaɓe landa IPR kala nde mbawata yaltude e kewendi taw kadi ko dawal mabɓe ɗimal beeɗa ɓe daña kewendi e kala banggueji ko fate banggue mairie ji hay conseil ji e ha toon to sursarɗiyeji ndu leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale Sahara Média ko jayde witeno ɓe kolliti basi kuna ene tawe e nder leydi ndi basi kun ne tawe e nder leydi ndi kerol hakkude leydi Mali kami Mauritanie e to ɓooli mawɗi jippima toon ñalawma heccanki o ha ganduɗa yooli toon galleji kewɗi no feewi ganduɗa kuɓeji kewɗe jani toon koni koɓɓe leydi Mauritanie dañi yaade toon gam faaboyade yoggay mabɓe laamu ngu holliti ma dara hen darde fayidinde e wiide jayde witende Sahara Média ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde wiyete El Hourra ɓe kolliti wonande toon to Boutel Mita e finaɓe toon ɓe kolliti metti mumen no feewi caggal ndeɗo yontere kala ko guyka mawka woni toon a susa humde jawdi a susa humde haydara e galle ma caggal kay so tawi tan nangue muti sukaɓe hewɓe kewi koye yaltude yogay leeɗe gam yiwjoyde jawdi so wona yogay galleji koye bitikaji ɓe janata oɗo saaha aɓe ñaagui laamu ngo nden ka e kisal ɓeydete toon ha tenti ñande alit ɓennuɗo hen jamma woni jeenayyi nduɗo hen lewru janguji musɗi mbaɗi toon yogay bitikaji ha e galleji kala oɗo saaha mo gonɗen hay jawdi wona haydara ala fof cuusɗa humde galle maɗa sa humi sa fini a tawata ɗon tene kadi so tawi ɓe tawima e galle maɗa e kala koɓe jogui aɓe neega wadde ɗum e maɗa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde leydi France wiyetene France TV info ɓe kolliti e wonande jeere taw kadi ko gueloɗi baɗɗi juuguede ɗiɗi e nder leydi Mauritanie toon to Nouakchott caggal noon e konngudi biteɗo Mohamed Yaslima taw kadi ko goto e yeeyoɓe ɗiɗon gueloɗi ɓe kolliti wonande jeere nde udditi toon to Nouakchott oɗo saaha kene fota wonde gueloɗi jonɗi no feewi gaddama toon ɓe gaddi toon camion ngaji ceene kewɗe no feewi beele kadi ɗiɗon gueloɗi mbawa deeje
cikka ngoni koye nder dégère taw koye ceene goɗɗuɗe no feewi o holliti noon wonande Afrique banggue hirnani kala sori ndi leydi Mauritanie jeeri noksot ɓuuri wawde yeyde ko fate banggue gueloɗi baɗɗi ƴugueje ɗiɗi o holliti kala ñalawma garɗo aɓe jeeya kene fota wonde 500 ngeloɓa kala ñalawma garɗo o holliti aɓe jeeya 500 ngeloɓa taw kadi ko gueloɗi baɗɗi ƴugueje ɗiɗi o holliti taw kadi ganduɗa prix muɗum kene fota wonde 1000 € noon ujunere euro so tawi wattama 1000 € so tawi wattama e CFA ene fota wonde 120 ujunere taw kay koppreje franc CFA sen wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali ma en kala e gardinoɗo taw kadi ko koninkoɓe taw kadi ko jeynoɗo e catala witeɓe ala jawata woni mouvement CMA taw kadi ganduɗa ko toon to Tombouctou ko toon tigui o wonno e legal bittengal taw kadi koye legal bittengal hamongo ko toon tigui fittadu makko yoɓa kanko noon wiyete ko Salim kanko noon wiyete ko Salum o wuldu Bashika kanko noon ko toon tigui fittadu makko yoɓa jamma heccanki o e tuma nde worɓe joguitiɓe gaari e werla goto mo hinde Pikkopa ko ɗon tigui ɓe gulle makko Kuré Condi ɗon ɗo wonno e werla makko e nder galle makko ɗon tigui ɓe gulle makko Kuré Condi accanima hawruti e jomik taw kadi kanko adino koninkoɓe ɓe cetal bitengal MOC e taw kadi ɓe ballodirano koye cetal bitengal Aljawad CMA oɗo sanon taw kadi sakti ɗum tigui ko caktowo konguɗi mabɓe ɗi biteɗo e Mouhamed El Mawlud Ramadan on tigui holi ɗum oɗo sanon ɓe koliti ko perte mawɗe wonon ndeɓe caggal kay oɗo henna ko ninke taw kadi komo hinde dowrowo jaltuɗo aduna toon to Tombouctou joni toon to leydi Mali keddoto ɗen ma en kaali suudu safara inniraɗo ɓernde udditan toon ñalawma hanki o taw kadi uddir ɗum ko Amadou Toumani Touré kame joom suudu mum ñalawma hanki o noon suka debbo goto taw kadi ko biyanoɗo Fanta Diara biyete Fanta Diara jarowo e duuɓi jeeɗiɗi ko on tigui waɗa toon opéra kanko oppira toon ñalawma hanki o ten kadi opére o rewi lawol taw kadi oppirimo toon ko cafrowo jeyaɗo toon to leydi France toon jeeyaɗo to leydi France biteɗo Oliviera Maron biteɗo Oliviera Maron ko on tigui oppirimo toon kañum e médecin malien goto kamɓe noon ɓe kolliri hen beele mabɓe no fewi caggal nde ɓernde uddita toon ɓernde safra ha jomum selli caggal noon guel ɗon cukalel guel haali guel holliti oɗo saaha mo goninomo ɗamini e wontude neɗɗo timmuɗo gam gollade yaade école wade no sukaɓe heddiɓe kala mbayi sirtinde noon ñaw ɓernde ala ko joomum wawi wadde hay batte kala ko ƴetti tampaɗo wawa yaade wonata koye lehde e ɗiɗo ñabbuji noon ne teskani kewi e nder Afrique ha tenti toon to leydi Mali kala nene maguel biteɗo Aminata Ba holliri en beele mum no fewi caggal oɗo hen rafi kala gonduɗum e nder Afrique ma nawe ha toon to leydi France walla nawe leyɗele goɗɗe gam wawde safroyade oɗo saaha mo gonɗe noon e suudu mum udditama toon to Bamako moni kala beele wawa safrade hen taw ko wonduɓe e ɗiɗon rafiji ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale dental lundo ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ko fate banggue jagorde toɗɗade e nder leydi Mali ɓe kolliti ɗum yadani e laamu leydi Mali ko wona ɗum ko noon maɓe juɓɓin seppoji mabɓe gulɗi jaw e nder leydi ndi ñande 15 e nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi ko yadiɓe oɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé gam hollirde mette mabɓe 15 nduɗo hen lewru hawrat koye aset paɗe so gueno haji joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaali toɗɗaɗo taw kadi ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele suka tokoso taw kadi ko biyeteɗo Kamisa taw kadi ko biyeteɗo Kamisa Camara jarowo e duuɓi 35 jibinaɗo leydi France mawni toon to leydi Amérique jogui nationalité ji tati leydi France leydi Amérique e leydi Mali kala baɗɗo jangde mum e nder leydi France taw kadi ganduɗa ko golliɗo jaruɗo to fate banggue dawrugol taw kadi ko golliɗo e catal biyetegal national endowment for democracy taw kadi ko toon to jayni witende senen keptinaɗo no fewi oɗo sanen kam tigui woni toɗɗaɗo yo ardo jagorgal kalfinagal hakkude leyɗele ngam leydi Mali beele kadi oɗo saaha mo gonɗen jokkodiral hakkude leydi Mali kam e leyɗele goɗɗe ene mbawa heptineɗa ɓurto caggal teskede wonande gandal makko e pinal makko omo wawi ɗowde wonande kay wonande ngal ɗo hen jagorgal ngal wo totta jinnaɓe makko noon ko immigré ji iwnoɓe leydi Mali gam ɗannide toon to leydi France ko toon tigui wo jibina kanko ɗo hen gonɗo ngal ɗo jagorgal to kadi ko suka debbo tokkoso jarowo e duuɓi 35
ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaali legal biyetengal legal biyetengal sikkoroni tonne kadi ko werla goto mawɗo no feewi taw kadi komo hinde remorki kam tigui moƴƴi warande motoje 5 o gañi hen yimɓe jeenayo gañi ɓen taw e cuuɗi cafaro hen tato ene goni hakkude wurɓe e maaɓe caggal nde o moƴƴi toon motoje 5 sen wi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambie jagorɗo leydi Sénégal biteɗo Oumar Gueye taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awamaje kaɗɗe leydi Sénégal kam tigui nela toon taw kadi o yettini salminade fade Adama Baro hoorejo leydi Gambie o holliti hoorejo leydi Sénégal ne salminamo ñande 6 nduɗo hen lewru ko ɗum tigui wanno toon jaɓɓimamo toon noon ambassade mo leydi Sénégal tawete toon to Banjul biteɗo Saliwa Ndiaya en wonde sarɗiyanke taw kadi ko ɗanniyankoɓe wonɓe caggali ko wiyete sarɗiyankoɓe taw kadi ko député diaspora biyeteɗo Samba Kori Ndiaya en wondi kadi halfinaɓe yogay landaji taw kadi ko yaadiɓe landa mbite ka taw kadi ko yaadiɓe landa hoorejo leydi ka wallidiɓe taw kadi ko Benno Bokk Yakara kamɓe noon ɓe kolliti addiɓe toon oɗo saaha ko hirjinde wonande Sénégal naɓe wonɓe toon nde mbawata darade ko fatte banggue kuulal biyetengal parrainage beele kadi wawde beele wawa lammitinde hoorejo leydi Sénégal hitande 2019 ha joni ko Afrique keddoɗen sen giwi tonto leydi Gambie paɗen ko tonto Guinée Conakry kikiɗe hanki o wuuli jaw legal biyetengal kaluma caggal on liggotoɓe tonto kaggulaɗe mo Conakry kamɓe hojjikinto mum tuma kay nde ɓe jeehi to joɗorde kaggulaɗe o tonto kaluma ɓe naati ha nder to gam hollirde mette mabɓe no feewi e wiide biteɗo Cheikh Touré ɓe kolliti noon warande kay oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue kaggulaɗe ɓe jadani hen hande ɓe jadani hen janggo caggal nde Alpha Condé yeeyi kaggulaɗe o e yeeyi ɗum gollorɗe leydi Turquie kamɓene ko fina tawaɓe taw ɗum ko mammaɓen mammaɓen taw ɗum ko mamumen oɗo sanan ɓe jaɓata kala ko fate banggue gollorɗe leydi ndi ene yeeye ɗum yogay leyɗele ha ganduɗa taw kadi ko ɓen cuɓoto ɓe gollinta guitta wonnoɓe ɗon guila hanki noon nde dadiɓe gaari beddima toon la kermos en ha ganduɗa kamɓe ɗen beddi kaaje hunde kam gasi koye niɓɓe la futuro ɓe kolliti ɓe ɗaccata so wona hunde kala rewa lawola sen giwi tonto leydi Guinée paɗen ko tonto leydi Côte d'Ivoire pelɓodiral subaka hande hakkude dadiɓe kame janggoɓe taw kadi ko duɗal jaabi hattidigal o foye boigne tawetegal tonto Cocody kamɓe noon saabi ngal ɗon pelɓodiral kamɓe ɓen janggoɓe kolliti oɗo dumunna kala ɓe goni koye yaade cuuɗi jangguirɗi aɓe mbiye janggoɓe kala yo calo ko fate banggue cogguji binditagol gam nattude jangɗeli ene séri ha ɓurti e nder leydi ndi ɓe kolliti hay goto mabɓe windita koye goto mabɓe yahata école so wona laamu ngu usta ko fate banggue jebdi binditagol e nder cuuɗi jangguirɗi leydi Côte d'Ivoire subaka hande onon toon to duɗal jaabi ha tirtingal o foye boigne wuuli jaw toon to Cocody hakkude mabɓe dadiɓe ha ganduɗa dadiɓe beddima toon gaz uji jonɗi no feewi sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ghana yettima toon kikiɗe hanki o taw kadi ko goski oɗo henna biyetenoɗo Kofi Annan noon cankinoɗo guilay 18 lewru août toon to États-Unis Amérique jaranoɗo e duuɓi 18 ɓandu makko yettima hanki to bowal laaɗe diwoje ngal akara jaɓɓama toon e tawtorede hoorejo leydi ndi woni nana akofo addo ñalawma hande onon e nokku mantiniɗo ko ɗon tigui ɓandu lelna gam wideɓe yo yahay e jaam e kissal toon to faye sen giwi toon to leydi Ghana paɗen ko toon to Bénin kerol Bénin hakkude mum e Nigéria kene foto wonde 390 taw kadi ko camion e dimduɗi ha teddi giwɗi toon to kaggulaɗe mo kono giwɗi toon to kaggulaɗe mo Bénin kaggulaɗe mo Lomé taw kadi ko faade toon to Niger nokku biteɗo Malenville ko toon tigui pom tagui ha laaɓi hay goto ɓennata kene foto wonde 390 kene foton 400 camion kam tigui bolokini toon hollitama noon ɗiɗo hen camion ngaji kala bolkinɗi ɗon ne gonde marchandise uji mbawata taccude ɗo e balɗe 45 gam fewnitede oɗo hen pam beele kadi ɓe mbawa taccude siftinde noon Burkina Faso kame Niger poruji mabɓe kala goni ko toon to Abidjan walla toon to Cotonou walla ni wen hen toon to leydi Dakar Sénégal ko wayno leydi Mali sen giwi toon to Bénin paɗen ko toon to Nigéria Abuja ñalawma hanki o finirani sesa caggal noon wonande ka station goto camion goto gonno ɗon ene rimdita ko wiyete gaz taw kadi ko hendu farkore ko ɗon tigui gaz o ƴetti jeygue kene foti wonde 35 neɗɗo mbasi pital men temedde yimɓe cuumi hen ne tawi cuuɗi cafara oɗo hen bite Mouhamed Buhari laamiɗo leydi ndi holliti oɗo saaha mo goɗen kulhuli mo mawɗi no feewi e nder station ngaji caggal ɓoyani ɗum waɗino toon to leydi Nigéria e nokku biteɗo Lagos ha ganduɗa yooɓi pitali yimɓe yonɓe no feewi
sen ngi tonto Nigeria paden ko tonto leydi Cameroon bisuji joyi jana e nder falde Bafoussam nokko biteɗo akkumo kene forwonde no gas e go kilométre hakkude men Bafoussam sanga midi kamɓe jonnoɓe ɓe kala nde ɓe jippina ɓe lelnati koye boli ɓe lelna koye leydi caggal ne toɓa kala ko wonno e mabɓe tetta ha laaɓi tene kadi o ñalawma lawol faade Yaoundé yanama lawol faade nokko biteɗo Douala yanama ha toon to Bafoussam kamɓe bamenda kala ko ɗum saabi noon leydi Cameroon lawɗini kuulal hirto lelo e nder falde nde kala so tawi tan woni nangue muti hay goto yiyetake bowal kala jiyaɗo dadiɓe koko gullata mum kure condi walla nanga ɗum waliya e cuuɗi niɓɓi ha weta sen wi toon to leydi Cameroon paaɗen ko toon to leydi Gabon wonande e boñ taw kadi ko Maroc naaɓe biteɗo BMCE oɗo saaha mo gonɗen ɓe pelliti yidde gollodirde e bisik noon ko boñ mo leydi Gabon e jagorɗo kalfinaɗo yaade yilloyade wonande ka addoɓe ngaaluji gam gollade e leydi Gabon on tigui holliti wonande ɓoyata ɗiɗo boñuji ɗiɗi ma mbadde jungo e fannu beele kadi wawde tekkinde gam beele mbawa gollade golle payodinde ha joni nder leydi Gabon keddorɗen lawol faade fugumu yoɓima pittali yimɓe tatto ko famɗi ko kala yimɓe yonɓe gañima hen ɗiɗo ko sukaɓe e caggal nde werla o doganno taw kadi ko mini bis ko ɗon tigui o ɗacci lawol o naati e gaska gota ha yimɓe ɗiɗo mbasen pittali men taw kadi ɓe pano koye nokku biteɗo France Villa sen wi toon to leydi Gabon paɗen ko toon to Brazzaville Congo toonne kadi wonande jangguinoɓe e duɗal jaaɓi ha tirtaw kadi ko bitegal marina Ngouabi on ngal duɗal noon oɗo saaha mo goni jangguinoɓe wonɓe toon ɓe kolliti ɓe goni tigui koye gueddere kamen hafgo kala ɓe natata gam jangguinde yogay sukaɓe so wona ɓe jooɓe lebbi jeegom taw kadi lebbi jeegom ɗi kala ɓe jooɓaka ɗum e nder leydi Congo ɓe kolliti noon wonande ngoɗo hen hafgo juuɗe ngoala happu so wona ɓe jooɓe lebbi mabɓe jeegom toon to Sud Soudan paɗena e toonne kadi ko lanel ndiwowo teɓɓiti yane leydi yoɓima pittali kene forwonde sappo e jeenayo neɗɗo mbasen pittali men taw kadi ganduɗa gueɗon lanel ne wanno kene forwonde nogas e ɗiɗo neɗɗo e nayo ko ɓen tigui goni daɗɓe ɓe caggal no gueɗon lanel guel waɗanno tigui ko commercial e hakkude leydi ndi toon to nder leydi Sud Soudan toon to Somalie ko janggo musgo waɗi toon ñalawma hanko e nder Mogadiscio e horum lamorgo ngo caggal nde werla goto taw kadi ko baɗaɗo pitti bomboje ha heewi ko on tigui yane galle goto ha ganduɗa yoɓima pittali yimɓe jeegom oɗo saaran holliti wonande ko ɓeɗo hen witeɓe shibaɓen kamen kolliti mbaɗi nguɗan jango toon to Soudan Oumar Al Bashir ko hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen o wayli jagorɗe ha laaɓi ha wiccer o itti e hoorejo jagorɗo oɗo saaha wo toɗɗima goɗɗo taw kadi ko biteɗo Mouteja Moussa Abdallah oɗon tigui oɗo saaha woni jagorɗo leydi ndi hoore jago leydi ndi oɗo saaha noon kene foronde no gas go jagorɗo ɗum tigui woni ko toɗɗa ngol to lawol no wonno ko capanɗe tati go jagorɗo oɗo saaha ustama kanko Oumar Al Bashir o holliti oɗo saaha leydi Soudan ene tacca crise mawɗo no fewi ko ɗum saabi wayludemo yoga jagorɗo beele kadi ɓe mbawa haɓade ko fate banggue yoro kame faggudu ustindu e nder leydi ndi kala oɗon ketto kabaruuji mon jolam jaɓe salto o haali abouba kabruji menan jolam jabir sawto wala ghali abouba Afghanistan Syria and France a toon to États-Unis d'Amérique ghali abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Afghanistan puɗorɗen to Afghanistan noon to mbiyen to Afghanistan ko fedde seɓɓitiɓe ɓe taliban ko kamɓe tigui mbaɗi janggo mabɓe e nder école goto taw ko école mo sukaɓe rewɓe jangata e talata hannde o ko famli foof neɗɗo goto wasi hen fittade mum yimɓe joyo kadi mbarmi hen ɗum noon waɗi ko nder ngoɗo e nder école ngoɗo wuuro wiyetego Jalalabad ne tawi to funnague leydi Afghanistan koto leydi Syrie peeɗen to leydi Syrie noon tuggi a seeɗa faade ñalawma hannde o hollirama tigui koninkoɓe Bachar al-Assad e koninkoɓe leydi Russie wonɓe toon walloɓe Bachar al-Assad ɓeɓe jokki jorde pettoje mabɓe e bomboje mabɓe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Idlib e nder ngoɗo wuuro wiyetego Idlib noon e o saaha noon ɗum saabim ha yimɓe hewɓe taw ko jamɓureɓe ɓe ƴetti kabɓi kay wolisaji mumen ɓe hen nana kabɓi cawlu men enen dogana jalton gon wuuro e oɗo saaha noon fedde wote taw ko fedde humanitaire des Nations Unies ɓe kolliri tigui tugui kay ko lewru septembre ɗo dari fodde hannde balle sappo e goho ɓe kolliri tigui fodde capanɗe
tati ujunere neɗɗo dogi tigi e nder ngon wuro wiitengo e leb ngam yidde molɗoyade e dandude pittali mumen koto leydi ende paden to leydi ende subaka hannde o talata hannde ko tana musɗo waɗi to banggue worgo leydi ndi e nder ha tengti e nder diwan ngoɗo wuro wiitengo Telegana ko mini bus goto taw kadi ko mini bus jollunoɗo yimɓe yanoɓe ziyara men yataw yanoɓe juuluji men e temple uji mabɓe ko kañum tigui on mini bus waɗi accident 43 neɗɗo wasi hen fittandu muɗum koto leydi France paɗen to leydi France noon sondage holliri ñalawma hannde o e nder leydi France e population leydi France ko famde foof e nder temedere foof hen 40 woni 40% e population leydi France woni tigui guuri koye basal fodde million ngaji jeenayyi neɗɗo ɓe kolliri tigui so gottima kirtata ko walla so kirtima gottata ko ɗum noon ko basal manggal wonde e nder leydi France ha joni ko leydi France keddoɗen hollirama tigui e nder parc goto parc animaliére woni tigui so jawdi nehete e nder ngoɗo wuuro wiitengo Corse ko 56 hende taw ko hende nehnode e nder on parc ko ɗen keeɗe gujja e ñalawma hannde o e nder leydi France koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen kalen noon e yoga état ji taw ko état ji tawateɗi e nder yogaji tawateɗi e nder dowlaji Amérique ne tijji tigui jeeya mawɗo no fewi biyeteɗo ouragan Florence noon ouragan ko hendu taw ko hendu mawdu no fewi yadude tooɓo ɗoɓe inniri Florence ɗum hendu noon ene tijja tigui ma saabu noon ha fodde million neɗɗo e nder ɗiɗo état ji fotɓe egguinede e nokkuji mumen ɓe laamu ngu noon waɗi e rango fade ɓen yimɓe fodde million neɗɗo e darto hebloto kay gam eggude ɗi nokkuji e magasin aji e école aji e boutique aji foof jamirama yo uddu hono Donald Trump hoorejo leydi ndi o waɗi e hello makko tuuti o waɗi e rango fade dendagal ɗi nokkuji to ouragan Florence o foti rewde nde ɓe mbattata hakkillaji ɓe nden to o holliri kadi o waɗi e rango fade o waɗi téléphone makko o noddi tigui fade gouverneur uji ɗin état ji nde mbattata hakkillaji men mbawa kay dandude e rende ɓesguji ɗi ha ouragan o ɓenna nokkuji ɗi noon ɗi teski kuji ɗi noon ɗiɗo nokkuji tati ɗi ouragan o foti rewde woni tigui to wiyete Caroline du Nord e Caroline du Sud e to wiyete Virginie. musidɓe tedduɓe on ñagama yafuya machine mawninoɗo dande o koko paani ɗum noon yo Allah rokkena jaam rokkena kisal kame ɓuural e ndeɗo hitande nasirɗen wona hitande jaam kame ɓeydare Kabaruuji menan jolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Sénégal ko musidɗo men Amadou Samba Lo ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon SaarAbdullaahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena